weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ñaabina to jawaldi manggo to feeralla to dabbe to dabbana to windinga to windinga to mbotto ko on takkusan duula ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbaye ha to galle ceerno Kodda Diop to Magne ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko aljuma hande o gendi Mauritanie mawnini manditare wattore duuɓi 65 ko leydi ndi heeɓi jeytari mum leydi ndi noon koko fecci e ndin mbaadi ɓe hen kolliri weltare men mawde no feewi heddiɓeɓe kolliri ko sunare men caggal kayde war noon jinnaɓe mumen worɓe mumen e sukaɓe mumen to leydi Sénégal Ousmane Sonko hoorejo jagorɗe laamu leydi Sénégal o darima aljuma hande o e yesso saɓeji to jakka guenni ɗi o holliri noon e oɗo saaha joni mo kaleten hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye so wona jaam ala ko woni hakkude mabɓe to leydi Mali Fama woni force armée malienne eɓe witeɓe Africa Corps tawi ko lomtiɓe Wagner en ene joofa firendu kay warde fodde 13 Jambour e dara fande Tombouctou to leydi Guinée Bissau kay e oɗo ñalawma hande ɓe keeɓi hoorejo jagorɗe kesso to leydi Burkina Faso ko ɓen jeegomo jeeyaɓe VDP woni volontaire de la défense du patrie kañumen ñaawa nana coka kay ɓe ñawira ko warde jambourèɓe hewɓe e jibde goskiji men mbaɗa gane to leydi Cameroun Issa Coroma Bakary lundiyanke jaddunoɗo kay ɗaftodiral e hoorejo leydi ndi Paul Biya mo tawe fodde jonte tati joni toon to Gambie ko ɗeɗo balɗe noon habaru o yalti habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Palestine to leydi France to leydi Indonésie ha to Hong Kong e to dowlaci tentude Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren solade aadi ɓuuri firtude aadi gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adore jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko jaadiɗo ɓalwala danwal kala gandu binde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo nuɗirimo gandal rafiji kewɗi comiɗe e ɓandu maɗa so tawi oɗon maldana ko balɗe tati kaddu tan mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne safa rafiji kewɗi ne jiiɗa cirol wonduɓe kista fibrom dawa dokku sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo yawra ɓen worɓe ustoraɓe gorago yaw ɓiyitade koye men jippiɓe leese fiɗaɓe wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo yawra ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeseje musoje koppi musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe wondunoɓe ɗi rafiji jokkodiri e makko mbaɗi audio kolliri kay guila jokkodiri e makko e oɗo saaha joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mo tawe to Paris laamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp ceerno Amadou Tidiane Diallo wiya kala to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leydi e continent gonɗa foof leɗɗe ma jettayano ha nettani gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott ene tawi ɗon ɓiyi kono wiya Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ene wiya Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Ross Mauritanie tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiya ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko jom haaju dismo bo humto wota rendi dinbo he goɗɗo kaɗo worokka ko joom
so en nani nde dande welde holto paaden koto daka bundu non badowo ton to cuudi meden sako kunda saha o yonti bandamen sako kunda tawete ko région de Tambacounda département Bakel arrondissement Bele commune mo Sinthiou Fissa émergent daka bundu godo wadde kala hitande o saha so heedi hitande hikkande non wadata ko go ha joyi lewru décembre nduɗo henna fanudo so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi meɗen sako kunda ɗo henna e dow inde gardegol khalifa diine moƴƴo labtuɗo gandal jokkowo endam basitoɗo baajotoɗo nurɗuɗo woni ceerno cheikh bara momboura aɓe pawi ɗum e dow inde teddungal ceerno ahmadou alhassane ba imam juma mo sako kunda kami ceerno alhaji ba mo sako kunda kami ceerno alhassane diallo mo ɓoggal ne wonde ceerno demba yahya diallo mo ɓoggal aɓe bismi hen dendagal khalifaɓe diine e khalifaɓe aada e dendagal bandiraɓe julɓe e dendagal almudago ha tenti ɓundu e ko taari ɗum kala woto mo manki ɗum noon waɗata ko ñande goo ha joyi lewru décembre fanduɗo henna ndu so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi meɗen sako kundaɗo henna yettinɗo henna kayitol ngol ko ceerno djiby seydi ba jeeyaɗo to ɓundu ɓoggel ɓundu sénégal taweteɗo hande to leydi france ayo bela yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow taweteɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen kiidira ko neɗɗo cafrowo yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude mo ɓoccoɗe reedu mum cukki kala docteur Djiby Sow ene safra deedi musoji ellaji musoji ko nonne kadi koyɗe musoje koye musoje keceje musoje kala docteur Djiby Sow ene safra diabète tension ko nonne kadi omo safra on cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ene safra on mo seyɗani memi donkuɗo dañde kayitaji kumiɗo humre sattude to debbo to gorko kala docteur Djiby Sow ne safra kala dogam cité asma ɗe gueɗe kala docteur Djiby Sow ene witti hay ɓen ko laaɓi sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodirta koye docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo Allah rokki sellinde o saaha mo gonɗen taweteɗo ɗon nde cuuɗi meɗen kiidira ɗo henna sa yiɗi hebde tonggode docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa tonggode leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow ene nawdi leɗɗe e bindol kala muɗum an jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde endam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyamma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorelte sayidi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com jangana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorelte safrata kala sayidi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aljuma nogas jeetati jolal woni novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya habaruji mon e ɗemgal pular e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen jetta eɗen jarna dendagal bandiraɓe kawaɗoɓe publicité ji mumen e kala saaha waɗoɓe communiqué ji mumen guila to fati taggue ha to fati kay e ziyaruji kala e jayde nde eɗen gandina bandiraɓe tan wonde ko kamɓe tambi jayde nde saabu kay ko hen kay ko cogguji crédit e wifiji he kala ko hen woni ko heɓete hen pular noon e heewide ni kadi jihlata cagginowo ko mbarude ɗum noon eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe e ndeɗon darde habaruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen ko aljuma hande nogas jeetati lewru novembre leydi Mauritanie mawnini manditare wattore duuɓi 50 ko leydi ndi heeɓi jeytari hoore mum leydi ndi noon gila hitande kay ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi kala oɗo ñalawma kay so arti e nder leydi hen leydi ndi ne heewi feccade pecce ɗiɗi hen feccere wotere tigui mawninta ko manditare welama mawɓe kay manditare leydi ndi feccere heddinde noon ene mawnina tigui sunare kay nogas en jeetato soldat jinnaɓe kay waranoɓe e nder laamu leydi Mauritanie tawi ko dadinoɓe kadi darinoɓe gam rende leydi mumen mbarañede nogas jeetati lewru ɗum ɓe hen noon guila e ɓen noon tawi ko ɓen witeɓe bayeji ɓe bammumen mbarano e ɓen jinnaɓe ɓe ɓesguji men mbarano e ɓen rewɓe ɓe worɓe men mbarano kala kañumen kollirta ko sunare mawde no feewi kay so oɗon ñalawma yonti e nder leydi hen kadi ala koɓe namdi kay oɗo saaha joni so wona kay yo justice waɗɓe bonande ɓe gande kañumen foof ganden ndewne lawol ko ɗum tigui woni koɓe namdi ɓe hollirama noon kala oɗo saaha yonti nogas jeetati lewru novembre so fandima ene heewi kay e nder yoga e guure leydi he kay tawi ko guure teskade kay baɗoji seppoji mumen e kala saaha ñande nogas jeetati novembre en teska kay guila ñalawma hanki o ɗen guure kewɗe majje kay yiyama autoji taw ko autoji gendarme kewɓe no fewi naati e ɗen guure tawi koye mbaji renfort gam yidde hadde yimɓeɓe kay yaltude wadde seppoji men ha ñalawma o kay ɓenna e dow jaam e kisala ɗum noon ko hollirde tigui eɗo saaha joni wonde leydi ndi koko fecci e pecce ɗiɗi e oɗon ñalawma kay so 28 novembre yonti koye ndina mbadi noon jamma alkamisa hanki nogas jeeɗiɗi lewru novembre 2025 hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani o waɗi discours makko à la nation kala kay discours mo hoorejo leydi waɗata kala kay jamma ñande so weeti ko manditare leydi ndi e nder discours o noon o donima dendagal ɓesgu leydi ndi kala o wi ɗumen kay manditare jaam o holliri kadi e nder discours he wonde kay ɓeydugol o holliri tigui wonde ko ɓeydugol jobdele ko ɓeydata tigui ko fati e jobdere woni salaire
uji ɓen jangguinoɓe école aji jangguinoɓe école aji wondude ɓe jangguinoɓe école aji kay o holliri kala lewru ma jomumen ɓeydane kay salaire mum ujunnaje sappo woni 10 000 uguya tawi ko émiri tawi ko émiro tigi woni tigi e limore hinde nden wondude ɓen jangguinoɓe école aji wondude ɓen inspecteur uji tawi ko de l' enseignement fondamental eɓe secondaire kala e technicien ji ɗi kala ko ɗum kay ɗum noon fuɗɗoto holliri tigi ɗum fuɗɗoto ko à partir du 1er janvier hitande dartone 2026 ko noon kadi ɓeydude jobgol kay dadiɓe leydi ndi kadi ko noon kadi jangguinoɓe holliri ko fati indemnité de cré mumen ma ɓeyde ha 20 000 tawi ko ugoya e limore hinde nden ha joni ko gendi Mauritanie keɗɗoɗen ñande alarba nogas jeegom lewru novembre e nder jonde jagorɗe joɗinode gardugol Mohamed Cheikh Al Ghazouani gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe mbaɗi délimitation woni tigui taji keeri kay to haaɗi zone France de Nouadhibou gouvernement o noon kadi hisdini kay kuule ko fati kay tottirgol boowe woni terrain-ngaji ɗi zone France de Nouadhibou e nder jonde he kadi nomination ngaji kesi juɓɓinama to ministère de la fonction fonction publique formation professionnelle ko wayno Dia Saydou Thillela on nomama chargé de mission biyeteɗo El Koutouba Wul Siddati on nomama directeur adjoint des examens et des concours so tawi koto ministère de l'éducation nationale to Yacouba Mohamed Lemine on nomama conseiller chargé de la communication ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen koni koɓe halfinaɓe nden ka ikisal maje kadde de leydi Mauritanie woni le garde côte ɓe kolliriɓe paabima ñande alarba ɓennuɗo 153 migrant woni ɗannatoɗoɓe tanne suuɗe tawi ko yinnoɓe natoyde dongro Europe garde côte noon ɓe kolliri kay ɓe ummino ko nder leydi Sénégal ɓe ummirno ko Sénégal ko guila ñande nogas lewru novembre lana ka noon jolluno ko Sénégal naaɓe wondude e Gambie naaɓe e ka jolni kadi rewɓe nogas wondude sukaɓe nayo tawi ko tokos ɓe woni ko witele minére ko ɓoyani ko kadi siftinde on ko temeddiɗe nogas jiiɗiɗo migrant yinnoɓe wadde ɗanne suuɗe kañumen tigui paabano e nder maaje kadde de Nouadhibou ha joni ko gendi Mauritanie keɗɗen SINIM woni société nationale industrielle et minière ko société mawɗo no fewi ndege leydi Mauritanie société o noon ɓe ciifo ardiɓe société noon ñande alkamisa ɓennuɗo o ɓe ciifodiri to Rabat to leydi Maroc ɓe ciifodiri to noon e banque africaine de développement wondude e banque européenne d' investissement hono biyete banque développement accord te financement noon on accord noon nden sifande noon nder mum ko temeddiɗe capanɗe jeeɗiɗe million tawi ko halis dollar américain on halis noon fatiti ko ɓeydugol réseau ferroviaire SINIM woni ɓeydugol lawol train SINIM e ɓeydugol tigui ko wiyete locomotive aji woni tigui koye tawi ko train on Sidi Wula Ta kañum woni directeur général Banque africaine de développement wondude e Andrew MC Dolew kañum woni directeur général banque européenne d'investissement wondude Mohamed Val Mohamed Telmidi kañum woni directeur général SINIM ko kamɓe tata cifodiri ndeɗo sifande nde ɗon mbiɗen ko temeddiɗe capanɗe jeeɗiɗe million tawi ko halis dollar américaine so tawi ko badda woni banque africaine de développement kañum siifi ken ñamla SINIM temedere capanɗe million tawi ko halis dollar so tawi ko banque européenne d'investissement kañum nden ñamade faade SINIM ko temedere nogas million halis dollar on halis noon mbiɗen ko yidde fewnude kay fodde capanɗe nayyi e ɗiɗi kilométre tawi ko lawol train woni lawol lana jordi ummade kay lawol principal ngal faade tigui e ɗiɗo nokkuji tawi ko fitira miniére uji ko wayno to nokku ɓe mbiyata Eloja e to wite min attumay ɗiɗo nokkuji ɗiɗi noon ko kesi jiitaɗi badɗi miñire no fewi tawa lawol train wawa laabi train mbaɗe tigui ha jetto e nder ɗiɗon nokkuji ɗiɗi wondude kay e codgol mbiɗen locomotive uji woni koye train ngaji kesi ne mbawa sodede kay ha SINIM wawa ɓeydude ƴellitde ko fate transport miniére mum hano hannirtani ha joni ko gendi mo senum to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe gouvernement mo leydi Sénégal o darima yesso sarɗoyeji e nder jakka gendi ndi hettade ɓe kay e jabtade kay namde ɗiɗon sarɗoyeji ɗum ko aljuma hande o article 4 noon de règlement intérieur ene rokki kay ene rokki dimago kay sarɗoyeji ɗi namdade hoorejo leydi ndi hoore jagorgal leydi ndi ko fati kay e gonka
leydi ndi Ousmane Sonko non ma defandi ton ko fati projet ji fati politique mudum général o fati politique mum kadi o labbini be kadi enjeu budgétaire mo leydi ndi woni oɗo saha Ousmane Sonko non holliri tigi wonde be yiti ko ɓoyani ko compte bancaire kene qime ha kene ɓuura temdere te kene ɓuura ujunere temed tati milliard woni kene ɓe plus de 1300 milliards tawi ko haalisaji tigi tawi ko compte uji ɗi mbaɗaka surveillé ha joni koye leydi Sénégal keɗoɗen laana leydi Sénégal laamu Sénégal nuldi avion ko hinde aéronef toon to Guinée Bissau addoyde kay Umaru Sissoko Embalo gonnoɗo hoorejo leydi Guinée mo dadiɓe leydi ndi tetti laamu e juuɗe muɗum ko alkamisa hanki o noon kanko Umaru Sissoko Embalo o yetti to Dakar e yamirore kay Bassirou Diomaye Faye hoorejo genɗi Sénégal tawi kadi koye kaldigal e disodiral hakkude muɗum e CEDEAO hakkude mo catala bitengal CEDEAO e jonde kay CEDEAO jooɗi noon tawi koko faati e gonka Guinée Bissau saabi kay ko sende noon tawi ko jonde heñirade ko ɗum saabi noon nden jonde e nder jonde CEDEAO noon mesure aji kewɗi kay ƴettama hen e nder ɗina mesure aji ɗi ɓe ƴetti ɓe mbaɗi tigui condamné fermement ko faati e oɗo coup d'état ko ɓe mbiyata coup d'état ɓe erima kadi ko wiyete retour à l'ordre constitutionnel ɓe erima kadi nangaɓe ɓe kala ne goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbaɗi kadi ɓe kolliri kadi wonde tafama comité tawi ko comité restreint woni comité tokoso tawi on noon ko dogoɓe koyɗe jaam hakkude médiation kay hakkude e nder on commission en tawi hen leydi Sénégal on comité nen ina foti kay yaade ko ɓuuri yawde e yaccade toon to Guinée Bissau joddade kay e dadiɓe joguiɓe gardigo leydi ndi e oɗo saaha joni mbawa yewtidde mabɓe ha leydi ndi wawa reftude lawol hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen commune mo Diacksay Parcelles ina tawe tigui scandale mawɗo no fewi saabu kay ko wonno Touma Mouya wonti e jaati e oɗo saaha joni ko maire commune o biteɗo AA Diéne en wondude secrétaire municipal biteɗo Uy Seydi wondude jeune commerçant goto mo duuɓi nogas e jeenayyi tumanoɓe kay kala saaha kay ne mbaɗa ko wiyete trafic des migrants escroquerie ko kañumen tigui tawa e jaati ɗen golle ene tengti e mabɓe ko brigade de recherche noon mo Keur Massara halfinno enquête o enquête o hebbi ha laaɓi dadiɓe ɓe noon ɓe dadiɓe kay dadiɓe ɓe noon ɓe ndewima dadiɓe ɗanniyankoɓe noon ɓe kewi tigui ko rewde koto secrétaire municipal o moɓe kaya moɓe kewi tottude ha 3 millions e feccere ɓe dokka ɗumen taw ko franc CFA ɓen noon mbaɗnaɓe ko fiyete faux statut de conseiller municipal mbaɗnaɓe kayitaji no wonde kay koye conseil municipal heɓe jeeya mairie ndi waɗnaɓe ordre de mission waɗnaɓe hen kadi attestation de prise en charge e kala kene yaade hen beele kene newna ko fati e visa ji tawi ko visa Schengen moɓe keɓata kala saaha ko ɗum tigui woni ko mairie ndi tawra oɗo saaha joni maire o noon e secrétaire municipal e commerçant goto mo duuɓi nogas e jeenayyi kamɓe kala ɓe mbiyama teɓ e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen saɗɓe hen tawi ko sanɗaji janggoɓe to université Cheikh Anta Diop woni étudiant ji ɓe Cheikh Anta Diop ɓe Dakar teskama tigui ɓe juɓɓini ko wiyete concert de casserole woni tigui ƴettude barmeji e casserole uji e boluji ne konga hollirde keyɗi ɗum noon on concert noon ko Ousmane Sonko en e yiyadiɓe mum woni Pastef kañumen juɓɓinanno ɗum kañumen nanni ɗum e nder leydi Sénégal ɓen noon oɗo saaha joni concert noon ɓen tawi ko étudiant ji ɓe IKD woni université Cheikh Anta Diop juɓɓiniɗo on concert de casserole tigui ko yidde hollirde kay tampi ɗum ɗi keyɗi yidde namdade kadi ko fate joɓete kay ko ɓuuri yehe kay joɓete kay dendagal ariyeji ko fati e boursiji mumen ɗum noon ko alkamisa hanki o wonno e caggal ɗum noon joɗima jonde tawi ko hakkude jaagogal kalfinagal ko fate jangde towde e wittoji scientifique ɓe joddi koye amical ɓen tawi ko étudiant ji woni fedde ardide e ɗiɗon étudiant ji ɓe jewtidi ko heewi kay ko fati kay e peeje no ɓe joɓira ko fati e boursiji mabɓe koye ngal ɗon kaldigal wona oɗo saaha joni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen gouvernement mo leydi Sénégal holliri aljuma hande o wonde kay ɓe kalli ɓe kaali date kay ko fati ustugol ene haale kala saaha ko fati ustugol cogguji électricité e nder leydi he ɓe kala noon man ɗamni fuɗɗede ko ñalawma aljuma hande o ɓe kolliri on date oɗon nanggaɗo ko ñande goho au plus tard ko ñande goho lewru janvier 2026 kawde en tigui fuɗɗoto ko fati ustugol cogguji tawi ko électricité ma usti noon ha kene wona 10% o hollirin ɓe kolliri noon wonde kay tranche gadano ko galleji kay consommoɓe tuggi 0 ha temedere capanɗe joyyi kilowatt ɓen noon facture men hewno wonde kala kilowatt kewno facturede ko 91,17 francs CFA kala kilowatt ma usti ha yenta 82
franc kala kilowatt enen paami fodde 10% ustama hena so tawi kay ko ɓeena so tawi kay ko ɓeena tawi kay ko ɓeena hutortonoɓe kay consomtonoɓe ko fodde kay tugui 0 ha yetto 50 kilowatt ɓen noon facture men wonno ko te 163,81 franc ma uste kay atta ha 147,43 franc on paami tigui 10% ma uste tawa koye oɗon basam ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder réseaux sociaux sarima no fewi kay vidéo na vidéo noon ko sagata gorko goto e jiime photo Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi omo jiime natal mum tawi ko natal manggal no fewi omo ɗakkita omo sekira jungo makko kay hollidde gañamtu maako e hollidde mette makko faade Ousmane Sonko gila ona vidéo noon sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji gila to WhatsApp ha e TikTok kala gila nden noon koye enquête wona noon kanko baɗɗo ngal ɗon baɗal noon o yitama o wiyama teeɓa tawi koye yamirore procureur mo Saint-Louis o nanggama omona soka kay e mbadi garde à vue to commissariat central toon to Saint-Louis ha joni khabruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen e nder jakka gendi Sénégal yesso sarɗeji leydi ɗi Ousmane Sonko yalti kaye deƴƴere mum ha laaɓi ko fati kaye caɗele kalteɗe oɗo sakala hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye o wi noon hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye ala ko woni ɗon e oɗo saaha joni so wona jaam hakkude makko kay e sehil makko Bassirou Diomaye Faye o wi tigui wonde yimɓe hewɓe noon o wi tigui yimɓeɓe kay gandi yimɓeɓe kay oɗo saaha joni cikkata tigui caɗele noon hakkude mabɓe kono caɗele hakkude mabɓe koko gasi ha laaɓi politique noon o holliri ko yiyande e politique noon ko moni fof ko yiyande mum e pelɓodiral miijoji ko ɗum tigui woni e politique kono noon o holliri kay wonde ko pelɓodiral miijoji hakkillaji ko ɗum woni e politique ɗum noon arino hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye sehil makko kono e oɗo saaha joni ala ko woni hakkude mabɓe so wona pamodiral o wi wonde so tawi neɗɗo sikki kay ko kanko so tawi kay ko kabɗo e oɗo saaha joni mo tikkodiri e Bassirou Diomaye Faye o mum yo andu funti hoore mum o holliri wonde kay Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi kay o holliri hay probléme goto ala hakkude mabɓe o wi noon kadi so tawi yimɓe ganduno kay wonde kanko Ousmane Sonko wona Bassirou Diomaye Faye o gollanta ko leydi Sénégal no didanno hay sinno kay koye manda tigui koye responsabilité manda Bassirou Diomaye Faye ɗum woni kono o liggoto ko gendi Sénégal yidde makko kay ko yo gendi Sénégal yo yaaru yesso yo ɓamto so tawi kay ɗum ɓamtima ene wayno ko fayide wonande manda Bassirou Diomaye Faye o wi kala noon kay kene kala kay o holliri kala kene nawa leydi ndi yesso ko ɗum tigui woni golle makko ko ɗum woni dande makko e fandare makko o holliri kay kanko Ousmane Sonko wonde kay kanko hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye o holliri kala ñalawma ko kamɓe ñaldata kala ñalawma ko kamɓe kadi gottotto kala saaha kay kamɓe gottotto ɗum noon hay caɗele goote ala gonɗe hakkude makko yoɗo saaha joni e sehil makko hono Bassirou Diomaye Faye ha joni ko yo on fannu keɗen Ousmane Sonko addi tigui yiyande mum ko fati kay nder darde makko to dari yesso saɗeji leydi ndi o addi yiyande makko ko fati oɗo saaha joni gonka Guinée Bissau e oɗo saaha kay yesso député ji o waɗi deɗon haalande o wi kay wonde ko woyiya tigui waɗi coup d'état toon to leydi Guinée Bissau ɗum ɗo wona coup d'état o holliri ko faux coup d'état ko tigui ko complot mo tigui hoore gonnoɗo hoorejo leydi ndi hono général hono tigui on biteɗo Embalo ko complot tigui waddi e dadiɓe leydi ndi o wi noon wonde résultat ji sumgoji ɗi poti tigui ko rewidede ɗi jaltine ha laaɓa commission halfinaɓe ko fati e sumgoji ɓe ɗacce jokkita golle men ɓe jaltina résultat ji ɗi ha laaɓa ande kay hol gañiɗo e hol poolaɗo ko ɗum foti waɗede o erima kadi dendagal naggaɓe kala no goppitte ko ɓuuri yawde e weccade o wi noon wonde oɗo biteɗo Domingo Simoro Pereira o noon jeyaka ni hay mbiriji hen kono nana nanga ine soka ɗum fotani wonde foti ko woppitede ko ɓuuri yawde e yaccade kadi wona cellude wona karɗo cellal nana kadi haɗa ɗawa kay yidde ƴettude poɗɗe muɗum médicament ji mum ɗum foof foti ko dartade ha laaɓa e nder leydi he o wi noon wonde CEDEAO kay joɗima jonde mum kono CEDEAO kam majjani miijo makko e yiyande makko e gueɗe baaɗi ni ha tenti noon e gonka Guinée Bissau ha joni habruji men demgal pulaar sen nummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paden to leydi Mali neɗɗo gadano gonduɗo rafi biteɗo mpox walla mbiyen tigui ligui mbiyeɗa bade baaɗi woni variole de singe tinama tigui to hôpital tala mo point G mo Bamako e wiide kay professeur Sunkalo Dawo ko infectiologue kañum kadi woni chef de service des maladies infectieuses et tropicales toon to CHI mo point G
hewɓe noona galti tigi réseaux sociaux ji kolliri wonde wiyede kay wonde on gondunoɗo e oɗon rafi taw ko badi baade yalti aduna kono yeddi on kabaru ha sori ladde o holliri tigi on gonduɗo e rafi o ne wi tigi ene wuuri kadi fuɗɗima semorde no feewi dendagal puƴe e uuɓe jaltinoɗe e ɓandu mum uuɓe ɗe puɗɗima yorde puɗɗima sellude omo semorino moƴƴino feewi laamu ngu noon o holliri no dari lam kay gam handade rafi o saɗade kay rafi o saro e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keɗoɗen le parc des expositions de Bamako ɓe jubbini ñande alkamisa hanki ono gasi jeeɗiɗi lewru novembre kolol joyiɓiwol woni 5e édition koɓe mbiyata salon international de l'artisanat du Mali ɓe mbi ɗum siyama 2025 ardino cérémonie noon ko hoore jagoɗo leydi ndi hono général de division Abdoulaye Maïga tawi koye dow yamirore hoorejo leydi ndi hono général Assimi Goïta o holliri noon kanko hoore leydi ndi hoore jagoɗo leydi ndi wonde artisanat leydi ndi ene tambi walare mawde no feewi ndera faggudu leydi he saabu kay o holliri fodde 24,2% PIB leydi ndi kone wayno kay ko artisanat tambi ɗum o holliri hay fodde 41% e population leydi ndi tigi fodde 40% e population leydi ndi jogui ɗumen tigi ko oɗon fannu biteɗo artisanat ha joni ko ruji men demgal pular to leydi Mali ha joni e ndera mawningol ñalawma mo windere nde kala mawninta ñalawma kadi ko mbiyata souvenir aux victimes des accidents de la circulation routière leydi Mali yaadani hen ɓaawo ɓe mawnini noon ñalawma o hano hannirta ni e gardugol ministre mabɓe des transports hono biteɗo Dembélé Madina Sissoko tawi kadi ene wondi e sehil mum jagorgal leydi ndi kalfinaɗa ko fate cellal aade ɓe jeehi noon ha to hôpital juuroyade kaye ɓena tawi ko entrée toon tawi ko bominoɓe ɗiɗon accident ji ɓe jettima to hôpital Gabriel Touré mo Bamako ɗum noon wonno ko ñande alkamisa hankino gas jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi to directeur général hôpital Gabriel Touré noon holliri e nder addateɓe toon kay taw ko service aji urgence tawateɓe toon kala e nder temedere kala hen capanɗe jeeɗiɗi tigui ko gañiɓe tawi ko bomiɓe accident ji laaɓi woni accident de circulation kanko jagogal kalfinagal ko fate ya gara autoji o holliri tigui wonde kay o holliri kay yonti ko laamu ngu ene moƴƴetude peeje tawi ko peeje ɓutti feewi ko fate yidde ustude accident ji e nder leydi hen e nder on ñalawma kanko madame Dembélé Sissoko o rokkiri hôpital uji kewɗi kay matériel e oɗon fannu ko wayno kay fauteuil aji ko wiyetede fauteuil roulant e ko wayno ko wiyete béquille woni tuggorde e gueɗe goɗɗe kewɗe ɓe dokkiri kadi boîte uji tawi ko boîte uji de premier soin wonande kay ɓen bomotoɓe e ɗiɗon accident ji e gueɗe kewɗe goɗɗe ɓe mbawi rokkirde toon faade ɗiɗon hôpital uji e faade centre uji tawi ko ɗiɗon centre uji jabbotoɓe ɓen ɓe cellani ha joni ko leydi Mali keɗoɗen laamu leydi Mali kay ne jokki kay golle mum haɓade ko fate ɓen tawi ko ƴeewoɓe kanŋeji woni ko wiyete hors péage tawi ko clandestin alda e yamirore tawi kadi ko hutorade ko wiyete machine aji ɗiɓe mbiyata dragueur saabu kay e ɗum bonna no feewi maayo mabɓe ngoɓe mbiyata fleuve du Niger mission noon tawi ko mission ABFN eɓe service eaux et forêts ɓe mbaddi mission mabɓe ñande no gasi goho e no gasi ɗiɗi lewru novembre to Kulinkoro ɓe kolliri noon e nder mission mabɓe ɓe teewima toon no gasi tati machine tawi ko machine aji drague wondude accessoire uji muɗuma machine aji ɗi kala noon ɗiɓe keptino ɗi kala ɓe duppi ɗum tawi koye dow yamirore ministre de l'environnement hono Doumbia Mariam Tangara matériel o noon ɓe duppi tigi ɓe duppi matériel o noon ko tokke woni to tufde Kulinkoro ñande nogas e jeegoma lewru novembre 2025 e gardugol directeur général catala bitegal ABFN biteɗo Moussa Diomaye wondude Moussa Diamoy e tawtorede kay préfet mo Kulinkoro hono Djibi Diawara e wondude directeur régional des eaux et forêts e yoga e cadre uji ministère de l'environnement mbawi tawtorede oɗon cérémonie gouverneur mo Kulinkoro noon hono colonel Lamina Kaporio Sanoko o holliri weltare makko mawde no feewi e ɗo opération kay haɓade ko fati bonnugol ngoɗo maayo wittengo fleuve du Niger saabu kay o holliri kaya wonde oɗo opération kay ne faabo ngoɗon maayo hono directeur général catala bitegal ABFN o wi tigui wonde fleuve Niger ko kañum woni kanŋe leydi ndi e oɗo saaha joni ko yidde hollirde fayide kay ngoɗon maayo kabruji men demgal pulara kabruji men demgal pulara ha joni koto leydi Mali keɗoɗen to leydi Mali alkamisa hankino gasi jeeɗiɗi lewru novembre 2025 Moussa Alassane Diallo kañum woni jagogal kalfinagal ko fati e juulago e mbaylani woni ministre
ministre le nder suisse de commerce mo leydi Mali ordima battu non go kewi jodade kala nyalawma kala yontere lawol gotol woni ko wite réunion hebdomadaire tawi o joddoto don koy ben tawi ko opérateur uji pétrolier woni joom galuji tawi ko dillobe e fannu pétrole ko wayno ciatala bitengal GPP e be ciatala bitengal GMPPP be mbawi joddade non be jewtiti ko heewi no feewi e nder jonde he non holiribe kay wonde cadele carburant e nder leydi Mali hay sinno kay gasani odo saha jon dum ustima no feewi o wi non wonde odo saha mo kalten convoi mawdo no feewi te ko citernaaji carburant nana kay jettima to damala Bamako natirde Bamako o holri hen te medidi citerna ene wayno kay jettima odo saha joni badama réceptionné tigi o wi non wonde kay so dum yaari ni cadele de kay ma baw tigi hebbude ko buri yawde e yaccade tabruji men demgal pular senno mima ton to leydi Mali ko to Burkina Faso yimbe jeegom tay koy jeyabe volontaire pour la défense de la patrie woni VDP be non ko yirlitibe kay wadde liggondirde kay e dadibe leydi ndi taw ko habade tigi sebitibe rende leydele menen mi awama be non darima yeso nyaawore be nyaawame tajama kay be cioke be nyaawira non ko wadde kay warngoji e yande kay jamburebe merde kay warngoji be nyaawa non ko to camp militaire mo nazi bonin to nokko bitedo de dugu dum ko nyande no gas nyande sappo jeenay ha no gas go lewru novembre be nyaawira non ko jimde jamburebe kay be jobi pitari men kadi be jime goskiji di be mbadi dumen gede kamtrinde feewi sabu beddum ko gane no feewi ko to leydi Mali ndito den to leydi Mali non be ena witebe fama e gollidi mon witebe Africa kora kay nana kay jofa fedindo yaro saha joni be jofa fedindo non ko yobade sappo tati civil e ndara région de Tombouctou non ko dedo balle dum wadi e ndara région de Tombouctou ton to leydi Mali khabruji men demgala pulara ko to leydi Guinée Bissau paadene militaire uji jettube kay yettu jogibe o saha joni gardigo leydi ndi be koleri aljuma hande no gas jeeta lewru novembre wonde be cubima be nomi bitedo ili jom Vierati be mbadimo hore jagorde leydi ndi addi leydi ndi non e o saha joni ko général Horta Intam don ko tigi ko militaire mo martaba mawdo no feewi noma non horejo jago noma do hore jagorde leydi ndi odo saha joni ko kanyum tigi ko kanko wonno ministre des finances e sa kay laamu jangugu ko kanko wonno ministre des finances ha joni non mo jokki tigi wonde ministre des finances tawi kadi kanko ardina portefeuille wonde horejo jagorde leydi ndi aljuma hande o non autorité ji leydi ndi kay be koleri tigi wonde bamti activité ji di kala gilay commerçant ji e hewbe kay odo saha joni bamti golle men e ndera lamorgo leydi ndi ko to leydi Cameroun paadene Issa Choroma Bakary ko lundi yanke daftindirnodo e Paul Biya kaya gondo horde leydi daftindirnodo Paul Biya ko faate sumgoji bennudi e ndera leydi he tawi kadi ko haada saha joni ko koliro wonde ko kanyuma hebi polugo kay polugo ngum ko kanyuma hebi kono wona jonte tati joni non kanko Issa Choroma mo tawe tigi to Banjul lamorgo leydi Gambi kono non kabaru ko dedo balle sakta Paul Biya non gila nyande jeegoma lewru novembre wadi ko wiete prêter serment o jetti golle magatdigo leydi di tawi ko do woni manda makko jeeti biwo Issa Choroma non ko gila nyande jeedidi lewru novembre ari to Banjul yetti ton to Banjul lamorgo leydi Gambi kono ko nyande no gas tati lewru novembre ko ndena bajina kabaru kay sakta wonde ko ton to leydi Gambi ko tono woni to moltoyi e odo saha joni kabruji mena jolam jabiri takusana julama ha to galle Ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Bato ka hedi ha to galle Ceerno Abdourahmane Diato PK 8 Nokshot ha to galle Ceerno Yaya Bato Richard Tola e ko taari dum kala kabruji mena jolam jabiri ko to leydi Palestine paden to Cisjordanie occupé ko video goto filmado kay e sari e ndara réseaux sociaux on video non holire kay wonde dadibe leydi Israël en jimi e Palestine nabe dido kay enen dicci koppu men leydi ne cuuti koy juudu men dow holirde kay jebbilima bena militaire non hadani jore mabbe kure e conni jobi pittali mabbe ona video non sarima no fewi armée leydi Israël non holiri tigi wonde ko udditobe hen enquête kono hono directeur ONG goto bitedo ONG Breaking Silence ko ancien militaire Israël najo ardi dum o mo bitedo Nadav Weinman o holiri tigi wonde ona enquête non ko bolle puyde sabu kay haydara ala ko dum gasata endra leydi he sabu dendangal koni kobe leydi Israël kala e odo saha joni koko badna tigi ko
ko keɓi loi ona loi noon ko loi tigi moɓe mbiyata kay impunité wonande dendagal militaire uji ɗi kay kala ko mbawi wadde bonande kay ñawetake e nder leydi he koto leydi France paɗena aljuma hande no gas jeetati lewru novembre Emmanuel Macron hoorejo leydi France o holliri tigi wonde ko ɓeydo kuulal kay hadde addude téléphone aji e nder nokkuji janguirɗi ngal kuulal noon hanno tan koto collège o holliri noon wonde kay hitande année scolaire fande nde 2026 2025 2026 holliri tigi wonde hitande fande nde kay ko ɓeydowo ngal kuulal ha yetto nder lycée ji hadde wadde interdit kala ko fate téléphone portable nanne ɗum e nder lycée ji koto leydi Indonésie paɗena bilan ko fate mayɓe yodaru banno to nder ila biteɗo Sumatra ona bila ene wayno ɓeydima no feewi e ñalawma hande o aljuma laamu ngu holliri bila sakkere moɓe kolliri kay eɓe jaara temedere capanɗe jeejuɗo e nayo neɗɗo wasɓe hen pittali men capanɗe jeetato wonɓe noon ko yaduɓe wuraji majjuɓe e ɓorwoji ko ronkaɓe yitede woni ko wite porté dispari koto leydi Hong Kong paɗena cuumu musku banno ko to Hong Kong opération kay ko fate ñippude cuumu ngu e sauvetage opération hibbi ha laaɓi hoppi ha laaɓi kay laamu ngu noon holliri oɗo saaha joni wasɓe pittali men eɓe jaara bila mabɓe ɓe jaarata ko temedere nogas jeetato neɗɗo wasɓe hen pittali men koto dowlaji dendude Amérique udditana kabaruji men Donald Trump hoorejo dowlaji dendude Amérique holliri tigui wonde kay fandare mum e yidde mum kay ko wadde kay ko kay oɗo saaha joni ko darte kanko hoorejo leydi noon yidde makko kay ko ittude e hattude ha laaɓa kay kala ko fati immigration woni ummade kay e nder leyɗele biteɗe ceerde moon faade toon to dowlaji dentuɗi Amérique o holliri noon ɗum noon ko caggal kay nde fiyande mawde e fiyande hulɓinide wanno ha koninkoɓe ɗiɗo to militaire uji ɗi dadiɓe mbara sawa sala maison blanche e pellano noon hen ɗin ɗiɗo felloɓe mbarmino hen barmande musɗe no feewi e nder haalande makko kanko Donald Trump holliri goto e ɗina militaire uji fellanoɓe wasi hen fittade mum keddi ɗon tawe juuɗe safroɓe pellunoɗo o noon ko afghanajo kañumne fittade mum ittama taw koninkoɓe woɓɓe pellimo holliri noon guila ɗum waɗi kay miijo makko e oɗo saaha joni ko yidde kay ɓeydude haɓade kala ko fati kay e ɓen tawi ko ummotoɓe caggal leydi natoɓe e nder leydi he o joofi feɗede noon ko mo lomti o hono Joe Biden saabu kañuma hokkuno Afghanistan naɓe hewɓe no fewi visa ji nadde nder leydi he ko ono joofi feɗede musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yidde to banggue nata ɓosoje ko min men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on